Aɗa jolliri noon fof. Ni, ƴeew. Ah, ɗum ko taalibe primaire woni ɗo, wona ko hannde pour essayer wona waɗde les problèmes. Mais identifier de caɗeele problème ɓe daji ɗo ɗo. Weeɓaani ko wona impliqué heen, y compris heedɓe surtout e mbeddaaji foti wonde mbeddaaji mawɗi, ɗi mbiyi tan principal pour, parce que majjaani mbedda e nder wuro, eɓe mbaawi siftoraade ɗum ko ƴiiƴam mboyi e ɓanndu neɗɗo. Mi rokka on tan exemple gooto e schéma. Ni jooni, supposons ko ɗum woni ɗo. A faami de? Ko mbedda gooto njogirten feccirde wuro ngo. A faami de? Par contre, ɗo, par exemple, ɗo foti wonde ɗum ɗo ene waɗi des blocs, taw alaa mbeddaaji. Alaa mbeddaaji. Ɗo, quelque soit, ene waɗi mbedda yon fof son un peu partout. A faami de? Eyyi, jooni so en ƴeewi exemple uji mbaɗi ni, nane nder ɗo jooni, supposons ko bloc tan, ko galleeji keewɗi ɗi ngalaa mbeddaaji, ne waɗi galleeji taw ɗi ngannduɗaa ene fermi nder. Mbeɗa. Alaa mbeddaaji. Aɗa selli. E jalta galleeji maɓɓe, obligé wonde ambiance tan, tawi eɗen nganndi wuro men no dille ne waɗi ɗum ɗo tan. Ene hasi taw exposé ɓe e danger. Wuro men aɗa no wano ni mbeddaaji ɗum ko foti d'accord, lotisaaka, waɗaaka haydara. Mais avec tout ça, ɗum ɗo ɗi mbawno yaade ngarta parce que courant naati e ko 94 walla 95. Mais otoji naati kam e zone uji, dañi zone uji accessible haa dañi waɗde heen poteau. Ɗo otoji ɗo ƴetta ɗo fof yimɓe mbaɗi juuɗe mumen nder. A faami? Mais ɗo hannde so en ƴetti exemple e ngal ɗo leegal, ce n'est pas le cas parce que alaa mbedda, alaa haydara. Kadi haa jooni ɗum ɗon so woni baɗde si ɗo ɗo kadi wokko won o yetta wokko par ko mahaa ɗo, c'est peut-être woni trop tard. Mais soit o maheede ɗo, haa hannde won waɗɓe kala seren galle walla jeeyaaji walla ɗum ɗo, ene mbawi ɗum ɗo, pourquoi pas yimɓe ɗo, ɗo kadi kala ɗo ndewɗa e nder wuro he, elle ko ɗum référence général, alaa ko ɗum alaa. Kala mo jiiɗa hannde ɗum ɗon sa, bon, a wiyat neɗɗo goɗɗo tan tooña, mais sa fuɗɗoriima galle mon tan, ma yiye exemple très clair. Faami? Or sa woppi ɗo, so tawi oɗo mbedda no e mawnude ni, oto no waawi arde daro, waɗa ɗo 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps, taw haɗaani keddiiɗi ɗi ɓennude walla yimɓe hoɗ walla sartaji. C'est déjà bien. Mais aɗa ara e mbedda, so oto dariima boowal, mbedda ɗum tiima. A faami de, hay so naatata ko salminde koreeji ma walla ɗum ɗo, oto daro boowal ne klaxon walla joom sara ni fella taw ma nder. Ɗum ɗo fof ne waawi addude conflit ji walla problème aji walla ɗum ɗo. Donc, c'est à nous des jeunes de ƴeewde des solutions pour waawde au moins waɗde résoudre à des problèmes. À chaque fois so mi haaldi ɗum yimɓe, ɓe mbiya, "Oh, c'est difficile", parce que waɗi ɗum difficile tan, ko eɗen keewi projet, waɗde gooto fof ne protéger goɗɗo, soi-disant ko koreeji am walla ko sehil am walla ko ɗum ɗo. So tawi caɗeele ngonti caɗeele wuro, fotaani waɗde ɗi protectionnisme. Hay gooto no protège goɗɗo. Kadi so tawi neɗɗo ko bani, haalan ɗum goonga. Taw ko sehil ma, haalan ɗum goonga. Ɗum woni ko watti. Wona parce que kon sehilaaɓe walla kon yaadiiɓe walla kon haaldiiɓe tan a yiɗa yiwde mo walla yiɗa haalde ɗum goonga. C'est pas comme ça. Il faut que kaalden caɗeele meɗen. Jiiɗon ɗum peeje ensemble. Après, essayer de Yiɗi anndude jii wonde toɓɓere ɓurde wonde arande ko hunde. Neɗɗo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Joomiraaɗo wi ko, "Innaka la ala khuluqin azim." Wa innaka la ala khuluqin azim. Needi so tawi ala, firti, wawa heen. Wawa heen. Needi woni, ewa, needi kadi e jeyaa heen, ko Joomiraaɗo wi, "Wala tusa'ir khaddaka linnasi." Alhamdulillah. Pour soutenir am. Wona min? Wona min? Alhamdulillah. Toon keɓra ticket. Mais participe ha kajjira ma heɓ ticket ma. An mbiɗa participe? Non, il faut participer parce que maman m'a fait une heure. Après match, Comment régulariser les situations, donc, rôle ici, enen toon, donc, n'est-ce pas, comme c'est un débat, mbaɗen tan, par exemple, ils ont précisé toujours, on le fait, association de taille modeste. Ɗum woni association Pullo, parce que association mo ngannduɗaa en, budget mum, budget mum tawi fixaaka, c'est-à-dire e nder mandat budget mum au-delà de 500 000, des années, budget meɗen 200 000 budget. Donc, ça varie quoi. Budget men. Question ensemble, discuter sur nature association. Aɓe mbayno leydi feccere ni e yumiraɓe tinde walla kamɓe fof ɓe nodda. Ko nden hay goto hay bi tan bi walla ɗum mbiyata ko ɗum ɓe ganda. Ko nden association ko suba haala wadde yaɗa walla ɗum en hay hen dara ɓe ganda. O way parce que ko saabi ɗum. Est-ce que saabi ɗum ko forɓe anduɓe objectif aji gonɗi union ɗi? Enen joni gurdam meɗen nden e jinnaɓe meɗen ɓe mbaɗi ko debbo fotani jangde, jangata hay ɓuural jangata. Ko ɗum saabi objectif aji ɗi won ko heen e majji walla ko nandi heen. Sukaɓe rewɓe aroɓe alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Mamadou Lamine Sow hande ko waɗi ɗo, ko waɗi ɗo école mo mbaɗi ƴeewen entre nous hol yiyande meɗen oɗo waɗi ɗo Mouhtar Diam waɗi ɗo hande walliri ko heewi. Pelle ɗe formuno ASC ɗe jangguine ɗo hande cuuɗe toksen sa noddi ɗum joni jangga ma aleykum salam tawi ɗum wawa bisimilla. Donc, ASC o wonti e coordonné ɗeɗo pelle ɗum ɗon ay ɗum joni oɗo ɓen joni ɗum wallitede ɓen wuuro woɗɓe foti ganduɗa hoore ma hay sa ala ko mballuɗa ɗumen ne foti jooɗede rengo haale ko mbaɗa ko mbete joni en cas joni en hokka jomum sembe. Neɗɗo sa manti ɗum tan hokkamo sembe. Sur la culture, sur le sport, sur l'opération, donc, et sur l'éducation. A faami? Eɗen jogii le sport, eɗen jogii la culture, eɗen jogii darnde mum. Sino mbi quel est leur problème? Problème makko joni, problème gando ko mo woni final. Oui. Kañum kam rôle anduɓe. Min kam rôle o. Il faut yimɓe mbaɗa mbiyata rôle anduɓe. Introduction. C'est une introduction dans le développement. Dans le développement, il y a les Kono a indi donc wadde wona mbatta. Non, mbaɗana après. C'est sous-représentation, c'est dit aux lois de l'État, à la législation. Ɗum woni noon problème d'ordre juridique o. C'est-à-dire qu'il faut qu'il y ait des textes qui régissent, walla qui encouragent cette parité, cette égalité de sexe. Woni encourager les femmes, c'est-à-dire les filles d'aujourd'hui, femmes de demain, à pouvoir participer à ces activités walla culturelles. Tant qu'il n'y a pas ça, ça c'est incroyable, ça. Donc l'État doit donner, c'est-à-dire voter ses lois. Quand on dit voter ses lois, cela veut dire que toute personne qui ne respecte pas ces lois est soumise à des sanctions. On se de façon verbale, voilà. Les femmes, les filles doivent participer, les filles doivent, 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 de façon au niveau du verbe. Il faut vous donner un moyen. Kaalis, gonga kaalis on wawi firtude. Kadi kaalis kadi, aɗa jogo kaalis taw alna ɗum heewi. Fedde joni so wiyama tan, ɗum jago neɗɗo jogui tan ko activité fedde mum, ene wiya ene ñamdina union. Wona lawol. Parce que fedde so waɗi ɗum ɗo organisation mum, ɓe wiyata ko kañum ngoni mawɓe union ɓe. So mi nangi mi ƴetti lettre, mi windi gonɗo mawɗo union. Mawɗo union o, kañum rekondi ko fedde nde. Kañum waɗi hen ko ballal, waɗi hen ballal mum. Kono jeeyi ɗum hen dal ko fedde. Won yimɓe nan ɗo, foti ko jooɗiraade union o, wonaa fedde nde. Union o, kañum woni yiiri wuro ngo, wonaa pelle ɗe. Woni premier yimɓe yo ƴeewro, yo yimɓe ƴeewro union o. Won yimɓe nan ɗo, ɓe njettaaki noddeede to yimɓe jama. Kadi ɓe ngoppi kadi, ɓe ngoppi kadi pelle gonɗe les. Parce que sa yettaaki ɗo njiɗɗa yettaade ɗo, aɗa kadi oppa kadi koronɗa noddeede ɗo. Wonaa huunde gonɗo laawol. Parce que sa wii ɗo jooni hannde association Kippude, machallah, wonɓe union Kippude hannde wonɓe yetti. Min men kaala, enen fof machallah, noon ɓe mbiyata union toujours, union toujours. Kono enen eɗen nganndi e nder meɗen ene waɗi ñaw. Ko enen wonɓe wuro ngo tan nganndi ɗum, kono mo jeyaaka ɗo wawata anndude union ene waɗi ñaw. Pour min, ƴettama ko des solutions. Wonaa kay wiide, par exemple, so tawi jooni union limtere won mawɓe muɗum à partir de 1000 ans. Taw won wonɓe dow 1000 ans ene mbaawi addude balle men haa ko union yaha yeeso. Taw ɓeen a jooɗoto tan aɗa ngara, par exemple, assemblée waɗa tan. Coonnoɗa wonɓe e assemblée ɓe, assemblée noddata tan ko aan a nawrata bor jama, nguurnuɗa assemblée, tawa ko suwa ngoni en koota. Huunde fotaani wonde neɗɗo ko aan ƴellitata ɗum o. Mawnina ko tawɗa ɗon waɗe ko. Dingiral neɗɗo ƴeŋtirta dingiral. Hay gooto ƴeŋtirani dingiral. Kala ko tawɗa ɗon waɗe. Aɗa jogii coftal, aɗa won ko mbaawɗa waɗde heen. Hannde, mi hokka tan exemple, consultation mbaɗa ɗo hannde. Pourtant ko jeune cuuɗi ngonɗo, gooto fof won ko yaari. Aan jooni saɗa waɗa ɗo conférence, sa inviti ɗo, sa addi ɗo en jooni imam. Ɗo taw ɗo e nder Tulde aɗa waawi tudde. Amicale des enseignants o ɗo mbaɗo ɗo. Ko Tuldenaaɓe men ngoni ɗo, neɗɗo ne waawi nande ɗum, ummo bannge goɗɗo ara ɗo henne taw ari ko participe. Taw ari ɗo ko participe. Enen machallah wuro ngo, alhamdulillah rabbil alamin, wonto ko yetti. Enen eɗen mbiya ene waɗi caɗeele, kono alhamdulillah, eɗen poti ni wiide alhamdulillah, parce que caɗeele ɗe ko jeyaaɗo ɗo e wuro ngo tan anndi no waɗi caɗeele. Kono mo jeyaaka ɗo e wuro ngo wawata anndude ɗum. Pelle wuro ngo jooni, pelle mbaɗooje ɗo en jooni activité ji. Kaalis fedde nafata neɗɗo gooto. Kaalis fedde nanata ɗo huutoraama tan. Ko wiya kaari sellaama, sellaani, nan tan kaja. Taw haydara nafata. Taw onon jooni oɗon mbaawi waɗde article uji, pelle ɗe jooni taw pelle ɗe mbaawi waɗde culture ɗo, gaddoji kaalis. Onon yimɓe wuro ngo, onon njogii droit yettaade pelle ɗe yo ngaddu somtel kaalis o ñaametaake, yaretaake. Neɗɗo gooto waawa huutoraade ɗum. Yimɓe mbaɗa, ngadda ɗon matériel uji, enen ne fof ngarɗen organise fof ma luwen. Ok, donc ɗo jooni Habi a souligné que, c'est-à-dire que les générations intermédiaires peut-être ont abandonné walla nandi heen. So mi faami haala ma quoi. Woɗɗaani ɗo. Ok. Ɗo jooni par rapport ɗum ɗo, on continue. Ablaye, Ablaye. Ko haa ɗo haala redynamiser les clubs et associations de Tulde. So wiyama redynamiser les clubs là, les associations gonno dynamique. Ɓeydaade club aji ɗi. Maire waɗani imam waɗede jama. Daoud Sow, Abdoulaye Mamadou Lamine Gandal. Mais jooni, ɗum ɗo, Mamadou Lamine so jooɗi, Daoud ne jooɗi, jama Tulde ne jooɗi, ko Daoud ƴettere e Tulde. Kono wona, onon, ho ƴeewiran toon, ho ƴeewiran responsabilité woodi, responsabilité woodi. Ala, ho ƴeewiran toon, ƴeewiran ko foti wonde. Ƴeewiran mo Samba Ba. Yo, ɗum no foti wonde. Responsabilité. Janngo Qur'an ha ngare gay, ngare gay, ngare gay. Enen en kaalira noon, en kaalira wonde oɗo Daoud foti ƴettude ɗo, Mamadou Lamine, en kaalira noon. Jiiɗen wonde ɗo affaire Qur'an o, sen adde. Kala jaaroɗo Qur'an, kala janngoɗo Qur'an. Wiya ko wonde almuɓe Qur'an tan. An, hay janngoɗo Qur'an taw ko bannge makko janngi Qur'an, hay goto ɗam jannga. Ay, a wi jaaroɗo Qur'an. A wi jaaroɗo Qur'an. Jaaroɗo Qur'an, sabu on ƴettiti hankadi ko ɗum ɗo muɗum yaari on côté. Min jooni silkede ɗum ni. Mi jooɗo tan sanɗaji en jooɗi ko ɗum jaari. Sanɗaji ɗum ɗo ɗi nan pecce. Min kam mi jooɗo sanɗaji keddami tan mbeɗa heɓa ɗo, mbeɗa tan tumburtel direct. O ari ko, c'est très compréhensible. Affaire o ne famni. Ala ko. A faami. Nous avons pu, on a trouvé des problèmes, trouvé des solutions pour lutter contre les problèmes. Donc, premier point, c'est problème d'ordre juridique. L'État doit impérativement voter des textes ou des lois qui encouragent l'émancipation et la participation des jeunes filles, mais aussi surtout dans la prise de décision et dans la prise de décision dans les activités culturelles. Éducative, éducative, Éducative. Ino, puɗɗen waɗde ko avec les ateliers. Eɗen njoginoo quatre thèmes. Premier o wonnoo ko émergence et participation des jeunes filles dans les activités culturelles et éducatives. Oɗo thème, bon, de préférence, ɓurnen yiɗde liggo heen ko rewɓe, de manière générale, sen dañi. Mais finalement, dañen participation ko quelques jeunes filles. Et d'ailleurs, ni haa hannde, même si les recommandations que nous avons ici, eɗen mbaawi wiide, c'est des recommandations qui émanent un peu des hommes, mais ça devrait émaner de manière générale avec des filles. On va laisser notre sœur Ba Fatou qui va nous présenter ça et va nous parler exactement de leurs recommandations. Normalement dans 10 minutes. Je me nomme Ba Fatimata Djibril. Avec une longue discussion et des explications très enrichies sur notre thème émergence et la participation des jeunes filles dans les activités culturelles et éducatives. On a pu trouver des problèmes et trouver aussi des solutions. Notre premier problème a été problème d'ordre juridique. L'État doit impérativement voter des textes ou des lois qui encouragent l'émancipation et la participation des jeunes filles, mais aussi surtout dans la prise des décisions dans les activités culturelles et éducatives. Notre deuxième point, c'est problème d'ordre social. Selon une certaine conception traditionnelle, la fille doit rester soumise et accepter toutes les décisions qui seront entreprises pour que cette émergence et cette participation de nos sœurs puisse être possible et réalisée. Il faut obligatoirement que cette idée de marginalisation à l'égard des filles cesse. Notre troisième point était la déperdition scolaire comme obstacle majeur pour l'émergence et la participation des jeunes filles dans les activités culturelles et éducatives. On peut citer des exemples, mariage forcé, mariage précoce, aussi grossesse indésirée. Notre quatrième point, c'est problème de conciliation des travaux ménagers d'avec l'école ou autre activité. Encourager et soutenir l'équilibre des tâches dans le foyer entre l'homme et la femme, entre garçon et la fille. Notre cinquième solution, mener une forte campagne de sensibilisation et de formation au profit de nos sœurs, y compris ma mère. Notre sixième point était problème de pauvreté. C'est un véritable obstacle pour l'émergence et la participation des jeunes filles aux activités culturelles et éducatives. Enfin, notre dernier point a été contrainte religieuse, limitant la liberté des jeunes filles dans beaucoup d'activités, interprétations divergentes et différents textes. Voilà de façon succincte les points qui, à notre égard, constituent des solutions pour que les jeunes filles puissent participer activement aux manifestations éducatives et culturelles. Merci de votre attention. Parce que nous savons que nous sommes confrontés à des problèmes qui sont très graves. On va essayer de voir qu'est-ce que les gens en pensent et quelles sont les recommandations. Parce que c'est une stratégie qu'on va entreprendre pour le problème immobilier du village. Et ceci, l'objectif même principal sur ça, c'était de voir exactement le problème mbeddaaji men de manière générale. Parce que ko kewi ɗo ko, actuellement, il faut pas que ça se relate au niveau ko Tulde Extension. Parce que mbi Tulde Extension, wonata ko Tulde nganndanɗon hoore ma, génération men e ɓiɓɓe men enen. Parce que enen aussi, il faut comprendre la réalité avant. Ko yimɓe, ko concession tan wodno, c'est-à-dire ko galyal gootal manngal, enen fof ko heen koɗɗen. Jooni noon, huunde nde change, en nganndi jooni, accident ji mbaawi heɓde men, cumooli, ainsi de suite, ne mbaawi heɓde men. Jooni so ambulance ari ɗo e wuro he, waawa hay naatde. Donc ɗum ɗon so tawi noon nder ɗo en ne waɗi ɗiɗon problème aji, hoto nduwonɗen walla hoto ñaagonɗen koye men, même problème aji ngarten e génération men enen, c'est-à-dire la génération future. Donc oɗo thème liggino heen ko un certain nombre de personnes, qui va être présenté par notre grand frère Abdou Ba. La liste. Donc, je tiens à me présenter, je m'appelle Ba Abdourahim Amadou. Un membre actif du bureau de l'association, sinon de l'Union des jeunes de Tulde Doubango, dont j'assure la direction des opérations. Et donc nous avions comme thème quelles sont les stratégies à entreprendre pour les problématiques de l'immobilier au village, pour le village quoi, le village de Tulde. Donc, voici le groupe qui composait notre équipe. Mamadou Lam, dit Mamadou Lam, Oumar Dia, et Mamadou Amadou Diouf, et Zeynabou Mamadou Ba, et Soko Adama Moussa, Amadou Bokar, Amadou Bokar et Mamadou Lam. Je crois que le nom est revenu de, je sais pas si c'est la seule personne. Voilà donc, nous avons réussi au bout de notre discussion à énumérer plus de cinq points ici. Donc, premièrement, c'est qu'il faut les anciens quartiers, on a dit, doivent être exclus de ce programme, puisque vous savez tous comme moi que notre village ancien est très difficile à parler de problème de l'immobilier, puisque il y a beaucoup d'histoires qui se cachent derrière ces quartiers et derrière ces routes. Donc, mieux vaut de ne pas en revenir. Et on a préféré prendre comme thème les nouvelles quartiers, c'est-à-dire le quartier qui est en extension, de l'autre côté ici et là, le côté de vers Bassino. Le nord, donc. Et il faut qu'on a décidé d'abord de créer des comités de gestion, des comités de gestion composés des membres actifs du village, sinon des notables du village, pour en discuter et procéder à des sensibilisations, ramener le problème à la mosquée. Ça, c'est des points que chacun d'entre nous a énumérés selon ses propres pensées pour nous apporter ces solutions. Et donc, et créer une grande commission et des sous-commissions pour les quartiers. Ça, c'est notre sage Amadou Koumou qui avait émis ça comme point et on a trouvé très essentiel de créer des commissions pour une commission, une grande commission pour le village entier, mais aussi des sous-commissions pour les quartiers au cas où il y a des amalgames ou des débordements ou des malfaiteurs qui voudront de revenir, sinon reprendre les vieilles habitudes. Il faut des sous-commissions pour superviser sur chaque quartier au cas où il y a des choses à signaler. Ça ne retardera pas à être exposé à la grande commission qui doit gérer toutes ces problématiques-là. Donc, on a ces quatre ou cinq points comme solution pour qu'on puisse régler les problèmes du mobilier. Donc, merci. Au niveau du village ici, nous ne pouvons pas gérer ce problème. Hay gooto men hannde waawa arde, wiya par exemple, ƴetta mbedde gonɗo hakkunde jama o, maha ɓe mbiyen ɓe aɗa wiya joomum yo ken pour résoudre ɗon problème. Non. Il faut que ça soit clair dans nos esprits. Oɗo réglementation en njiɗa appliquer ɗum e tulde jooni. C'est pourquoi en premier lieu, ɓe mbi mon, c'est-à-dire tulde ancien e exclu. Donc yimɓe kaldata ko e tulde extension. So tawi en ngari tan enen génération en ngari ha en pamodiri ɗon, parce que eɗen nganndi danger ji gonɗi heen. C'est-à-dire fof ne waawi heɓde men e nder heen. Donc enen la nouvelle génération, il faut pas ko enen e koye men eɗen mbatta ko wayni en. Jooni noon, sans pour autant tarder, on va passer au troisième thème qui était animé par Moussa Mamadou Ba, c'est-à-dire c'est comment redynamiser les clubs et non des associations du village, c'est-à-dire quel serait leur rôle et survie. Moussa, vous avez la parole. Donc, banndiraaɓe, on calminaama. Sikki eto haalde pulaar hayso en mbaawaa pulaar no feewi. C'est-à-dire, groupe amen, c'était composé de Ceerno, Ablaye, Ali, Isma, Habiya Escalide, Aïssa Mamadou. Min discuti, min ngolli, min ɗum, donc won to ɓe ƴettaade. C'est-à-dire association, enen ɗo jooni, wona on fait ko auto-diagnostic. Parce que mi rappelle on, en mbaɗino diagnostic ASC meɗen haa wonti union. E nder heen min mbaɗi auto-diagnostic kadi association, wona association juste yimɓe référé juste niveau ji, par exemple, niveau ji ɓeeɗo Adama Ndiaye en, walla ko nanndi heen. Pourquoi Adama Ndiaye, on ƴettata les gens comme Adama Ndiaye, ɓe ƴetta la relation entre l'union, entre l'Amicale et à l'union. Pourquoi pas en mbatta conscientisera koye meɗen, c'est-à-dire voir des lieux ɗe ngannduɗon eɗen piji taw wona, c'est-à-dire ko hannde en piji ngal ɗo dingiral, janngo njehen to, ɓaawo janngo njehen ga en, alors que ɗum ɗon, il faut que yimɓe, nous, jeunes, njiyen ɗum ɗon, et vous les jeunes étudiants, onon ƴettiɓe oɗo programme o, onon ne oɗon mbaawi yettinde ɓe ɗum ɗon, vous appelez, mbiyon le bureau de noddu une réunion, c'est-à-dire lutter contre les tapages nocturnes, ça revient quand même à ƴeewde ɗo pijɗon, indépendamment de fijde e mbeddaaji ma walla geɗe mbaɗe. Faami? Donc, ko kaalmi affaire les relations entre pelle ɗe e union e pelle keddiiɗe. Mi haali naane wonde union ene jogii relation e les deux amicales, que ça soit des enseignants et des étudiants. Mais relation, la coopérative féminine, a faami? Est-ce que coopérative féminine Qu'est-ce qui est autorisé et qu'est-ce qui est, nganndanɗaa hoore ma, interdit? Donc sur ce, min mbeɗa sikki mataw sur le problème ko mo Moussa exposé ɗo, il a tout dit. L'essentiel en est que sur le côté coopération walla relation entre, c'est-à-dire amicale uji en wonde union plus pelle goɗɗe ɗe. Exemple frappant mo Ali Bebbe hokki ɗo, parce que ko relève woodani. C'est-à-dire pourquoi on a parlé rôle et survie des associations et clubs? Parce que hannde a wayra tan hannde Timtimol nan ɗo, eɓe fonctionne normal, parce que ko pelle nganndanɗaa hoore ma, eɓen ɗo ñande fof kala ko ɓe ngummini marchat. Un beau jour ɓe pina tan natta yiide, kamɓe fof ɓe disparaissent. Pourtant fedde nde nan ɗo, eɓe ngooti. Aɗa yiya kamɓe fof, kamɓe fof eɓen ɗo, mais a natti anndude ni holto ɓe naati. Donc c'est-à-dire, ken jeune uji, en potaani arde ha un certain âge tan disparaît. C'est vrai, relève o, ko kañum foti toppiraade union, e même rewɓe ɓe kadi, so on ƴeewi ko dirigeannooɓe gila 1960 haa hannde ko ɓen dirigeata fedde mo wonde. Donc pourquoi pas, parce que oɗo opportunité mo yimɓe dañi ɗo, formation Niger walla ainsi de suite. C'est-à-dire sinno ko waawɓe janngude nawno, walla ko sinno ko yimɓe finɓe nawno, hay so mbaawa janngude so ngarti ne mbaawi relater information no foti wonirde ni. Donc sur ce, mbeɗa sikki en noddat quatrième thème o, toppiriiɓe affaire le rôle de talibé dans le comportement religieux. Son pari, à vous la parole, qui va être présenté par Bonta Sow. Rôle de talibé. Talibé. La place dans la bonne porte. Talibé. Dartaako, dartaako. On nannga tan. O yalti. Wiyete mbaɗa ñalawma. Oɗo jamma o, so ɓe mbaɗi ɗum, oɗo kimen ga ñalawma. Allah jamma. Fuɗɗo, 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 fuɗɗo gila machine am o chauffage. Bismillahi rahmani rahim. Caggal nde suwi Allah e juulde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, e caggal maantude oɗo organisation e adduɓe oɗo idée. Ɗum ɗo tan fotno wonde idée ji yimɓe, ɗum ɗo tan fotno wonde liggey yimɓe, ɗum ɗo tan fotno wonde darnde yimɓe. Nde wonno ɗum ɗo nawata yimɓe yeeso. Suusnata ɓe cuusa, wallata mankirnooɓe walla ɓe sikkooɓe mbaawa. Ɗum ɗo noon ene waɗi fayida, kono mataw tawa ene raɓɓi seeɗa. E groupe mo ngonnoomi o, ene jeyaa heen Oumar Ngayde, ene jeyaa heen Kumbis Diop, ene jeyaa heen Ceerno Ba, e Adama Samba, e Baba Ba, e Jibril Ba, Dia Alassane, Mamadou Ngayde, Agibou Ngayde, e Atoumani Sall. E min animateur o ko Mamadou Sow ko. Mbeɗa anndi, eɗen nganndi Mamadou Sow ko holon. Mamadou Sow ko almuudo, ko kadi ko Ceerno? Ah, wonaa ceerno. Almuudo e ceerno école. Kono noon ko bilingue 100%. E kono ko arab kaalatmi e pulaar. Ene way, walla ni pulaar ɓolo. Ene wayno oɗo thème ko thème jaajɗo haa ɓurti. Heen geɗel fof eɗen mbaawi waɗ ɗum conférence timmuɗo, taw kadi heddo. O mawni haa ɓurti kadi e titre oɗo, min, nde ngaddi o titre nde, mbi ko rôle des talibés dans l'éducation religieuse, à savoir le comportement des jeunes musulmans. Way kono deux sujets ni. Oɗo, ko noon min njiiɓi, min njuwondiri seeɗa départ o, parce que on wiiɓe taalibe, so wiyaama taalibe, on wiiɓe taalibe ko wolof, on wiiɓe taalibe kono minen paamirta taalibe ittaake tullaab, ittaake taalib, ittaake janngoowo. Kadi so wiyaama janngoowo, kadi janngoowo wonaa janngoowo fof anndi. Kadi so wiyaama janngoowo Qur'an, janngoowo Qur'an wiyetaake watte saba. Parce que neɗɗo waawi janngude Qur'an, rewno Qur'an, taw hay dara waawaa. Omo waawi Qur'an, mais o anndaa ñaawooje ɗe. Omo waawi Qur'an, mais o anndaa hay no rottoto janaaba. Ɗum en heewi ɗo. En heewi baŋnge goɗɗo. Ɗum noon, sharia o woni ganndal. Qur'an o, ene soklaa yo jannge, kono Qur'an wonaa waajibi huñi. Ɓuri wonde waajib ko anndude sharia, anndude diine. Ewa, e nder ɗen toɓɓe, min pecci ɗum tan e raɓɓikkinaade rôle de talibé. Yani holko woni rôle de talibé. Min ƴetti heen, min mbaɗi être bien comporté. Yani talibé ene foti jogaade comportement moƴƴo. Parce que aan ka, so a wiyaama aan, enen kam ɗo société men o mbiyata talibé fof ko ceerno. Donc so a wiyaama ka ceerno, aɗa foti jogaade un image, un bon image, aɗa foti jogaade un bon comportement, aɗa foti wonde yeeso yimɓe no ngondiraa no feewi. Gila e ɓornateeri ma, gila e haala ma, gila e needi ma, gila e ɗeɗon geɗe fof. So tawii so njii almuudo, ɓe yoro tuuba. O almuudo ne hersini, o hersini seerɗam makko. Donc feewaani. Donc kanko, est-ce que kanko mbaɗnoo o, so wii neɗɗo goɗɗo ene yoro tuuba walla ene jogii comportement mo feewaani, est-ce que o waawa haala ɗum? So tawii aɗa haala neɗɗo huunde, yataw nane ma. Foti ka ceerno, foti ka almuudo. So tawii aɗa waajoo neɗɗo tan, so a yiɗi neɗɗo nana, yataw aɗa wayi no moƴƴi, nde mbaawa haala neɗɗo yo no moƴƴi. So tawii a waawi no moƴƴi, so a haali neɗɗo, a wii, shaa'ir gooto wiyata ko, "La tanha an khuluqin wa ta'ti mislahu. Arun alayka idha fa'alta azim." So tawii a haali neɗɗo comportement moƴƴaani, aan a waɗi comportement ba noon, firti bakkaat ma o ɓuri mawnude bakkaat makko o. Faami? Ewa, deuxième point, ko être bien cultivé pour savoir faire passer le message. Yani, ɗum ɗo firti ko neɗɗo ganndal e culture, il faut yaada. So neɗɗo tawi neɗɗo woni ganndo, o wona cultivé, ganndal makko manka. Il faut neɗɗo wona un peu jogo culture seeɗa, hay so ko seeɗa tan, nde waawa ganndal mum huutoraade ganndal ngal. Parce que so tawi a jogii ganndal a heewi, mais a anndaa no mbaajotoɗaa neɗɗo. Mi fottoya ɓiɓɓe tan e jogii mèche cigarette, e ani oppo cigarette, ɗo jooɗi nder yimɓe. Est-ce que ɗum feewi? Feewaani, mais aɗa waawi noddemo, Ngona e waajade mo, ngona e wiide ɗum ɗo, pourtant ɗum ɗo sa ƴeewi, bonnat tan. Ñande fof a dépense hedde 100 walla 200. Pourtant 100 o ko wiye